ewo wi kan ko Haruna ko kupnode e bismillah ma joni arna nami e minanima joni e wadde wadanda cak mara ko wi jidi tan mato demno ngakude ser no biren baye jukude tan no programme ko mawnum babam kanko goto hettino e mabbe wete ko pharmacie Sulaimani Diallo omo yara e dubi chapanti jeetati fawdi ko cangu ruti min waram ko presque ko hanki jamarande kalani min dubi taw min yidi tindum ser ko to Dakar ko henne ko don ruti gore nyaaki bandirabe duwaw dal yirmo to ya fam ko na dum ko non yo programme jukku ko dum tan jinno mi yitende bandirabe wonanda cangu be cano ya dal moji a jaram yo Allah yurmo ma ya fam yo juude moji jabbo mo o hoto arsuko makko na leedi barko makko watte mo dum haade men gayno tan hawna wode serna be arbe wodo sakkite duwaw ewa do inde radio kokuri ko e wondudo en be fof ewa be calmin jon non en calmini kam arbe be fof barandi hiri nana wona min wito modon to ko en yida serde taw goto men fukadi halani honno nyalliri ton e kadi songu yidi beydude kaado hala ko non so wonno wayne kadi bismillah mon e radio kokuri ko aljuma ndjay so tawadi hedi aljuma ndjay aljuma de hande ko tampudo seeda de deke non so aljuma ene woldi seeda cernu jibija non korka mon wayi non gondu don ton bismillah mala jamirema cernu yaa jamirema dendangal hitiyan ko baraji kokori ko wallahi burima min nyagani mon ketti malaki min woni mon kadi ne ngetti ton korka ka e dow jam e cellal and kam ko mo mashallah wulaji nyalaw o wadi faida fi sanne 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 ire deja kadi o deere min woni mashallah cedel ngala bismillah bismillah dum non a jara mon fe min beltene ma kanyum ne kadi no moddi no moddi no moddi no moddi dum non e min namdi lamin abdul khalid bismillah lamin abdul khalid tigi allah jara ma ayetama cerno yaya alfa jagor ko badabi o deji golle maada joodi peewi e beydol ma kadi wadi faida na feewi na feewi na feewi na feewi e caggal nde puddi de na nangude radio go ha do do o jaarete do en kettima fof ko o yawti ko kalda ko don e natirten ko salminde dendangal hettiyankoɓe radio kokiri ko international no kewno ɗen wiide tan goto kala inde mum teddode e yettode mum fayide nde taw kadi saydi onde arata nde na tikkinedi na halfina a neware e gila to beɓe kuccidirɗen e yesso alluwal men ha ɓeɓe ganduɗa aɓe ketto haalirde nde toto sitto kamɓe kala eɗen mbiyaɓe e moƴƴere allah e mabɓe ko noon ceerno yaya alpha eɗen kadi nelda kadi duwawo kadi musidɗo men Harouna Mamadou Diallo oɗo kadi gorguelaɗo kadi duttid toon yo allah yurmo mbo yafomo yo allah Harouna mbo aljanna yen ɓoy sakanade mbo donade mbo barke makko heddo e en e aduna ko noone tan ha gasen ko nanani nane tan so ɗum ɗon ɓenni ceerno yaya alpha mi e nani jettorma e ɓeɓe ganduɗa ko onon tigui gollidanno gila e gila woodi hen to suuɗiɓe leppi leydi leydi suddi ɗum leppi e teddugal e tawa kadi ko onon kadi kufdanno kadi e golle kadi gam leñol fulɓe walla fulfulde e ɓamtori e kala saaha ko gongo ɗo nete ko hunde lamde e tigui rigui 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 minen kay komin almuɓe komin almuɓe kono amin gandi kay an ceerno yaya a fuɗɗodima e golle ɗe e gila ko ɓooyi si babude wonani e ɗemgal ma e so tawi en defti min ƴeewi eɗen gandi jeeyaɗo e gadiɗo filmude toon to madina gounas dakar an oɗo haɗa jeeya henete ɗum kay so tawi e genno ñaawi e kuɗi yimɓe coƴƴata e siftorde ɗum ɗon e kala saaha e kala saaha darndema ko tinde e darndema e leñol ngol dararaki tan kadi e leñol ngol gam kadi wurnude kadi jiifa ma ala darurɗa hen kadi tigui rigui saabi allah e nelaɗo mum gam no leñol ngol ɓamtori nde wonno noon haaloɓe mbi so tawi hunde ɓooyi tan gongo ina tawa nde wonno kala ko wona gongo ko gongo ɓuuri ɗum noon tawaten hen ko yo gueno sellindode an andi ko jiɗanɗa hoore maɗa yo gueno rokkuma ɗum nde wonno so tawi a heeɓi ɗum tan eɗen paami tigui rigui rigui leñol ngol
dañata tigirigi a sago muɗum ɗum noon yo geno sellin doole on ɗon bangge ceerno Yaya Alpha Dia. Min keddo tan e hetade nde wonno so tawi ceerno ma haali e on ɗon masoro kani yamirore poɗɗa tan ko heddade e hettade nde wonno almuɗo kañum woodani ɗum tan ko ƴewde e ko dañi e ceerno muɗum. Ɗum noon yo geno sellin doole ceerno Yaya Alpha Dia, keddoɗen tan e hettade kadi radio ko girgo international kañum e hettiyanke muɗum. Allah jarama a yettama, on jarama. ɗum noon a jarama ceerno Lamine Arɗo Kalidou. Lamine Arɗo Kalidou, min mbima jarama anne kadi ɓeydol ma manggol e katantagal ma timmugal, min e yerlitare ma mawdi. Min ñago tan yalla wat barke maɗa rokkuma balɗe juɗɗe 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 caggal cellal ngaalu kewgu ɓesgu barkingo kadi mbawa darna leñol ngol fodde maɗa e no mbawruɗa inchallah taala. Min mantuma kadi e minne kadi min ji karantagal ma ane dennagal wonɓe caggal wuuro woni caggal wuuro ngo min goni ngo wona tan wonɓe Nouakchott walla wonɓe ɓogge hay wonɓe miro wonɓe Orléans wonɓe France tan so tawi giɗi junnude wonɓe e leyɗele he tan ɗoɓe mbawi wonde foof. Goto hen foof ko nodduɗo hoore mum e oɗo rendez vous, goto hen foof ene heppa ko waktu o yonata ara notitade. Daga noon ɗum ɗo ko hay goto meɗen forçaka addi ɗum tan ko himmi mum e yidde mum. So tawi neɗɗo himmi mum foori ɗum yidde mum tawi ɗum hen ko tawi ɗon ko tawi kadi ko nafata ɗum walla addi ko nafata ɓe tawi ɗon ɓe ɗum ɓe tongo yaaru yesso ɗum woni tiiɗat. Mino waɗi ɓayde kokori ko hay goto yawaki kala gadduɗo ko ene nafa ma heeɗe, hay so nafatani kadi ma heeɗe, ƴeewe ko nafata ko ƴefte hen saabu neɗɗo wawa haalde ko gondi tetta ko nafata ko ala hen. ɗum noon min mbima anne kadi a jarama no fewi no fewi no fewi no fewi. Ɗum noon sokhna Faty Sow ñane min colminima, sokhna Hawa Dabo e sokhna Kardiatou ñane ewa sokhna Harouna Guiro anne kadi min jiima guira nane denɗi min calminima no fewi no fewi no fewi. Emin mbima bisimilla ceerno Harouna walla ceerno Ablaye moggini ɗon foof emin namdo hono gorɗon hande korka mum. ewa ceerno Harouna Guiro mataw walla Ablaye Guiro ay gonnoɓe jabaki ɗon. Sokhna Hawa Dabo a jaggani krus holno korka moon wayi hande e miro ceerno Yaya jamiyo wallahi ko mawɗum machallah waɗɗo e tampere wallahi jaam tan machallah alhamdulillah. Torka amen hande ɗe gaame ko mawɗum alhamdulillah, isamori seeɗa ne toɓanno seeɗa ni ayo o ñalawma hanki o ñalawma hittaki ko kam woni korkamen ga ɗum lammitot lammitot kono hande kam ko mawɗum no feewi saɓori en saɓori. Wallahi mi salminima mi heeɗima yewtere ma nde, mi heeɗima Lamine Arɗo Kalidou seedantagal fetti hengal nde wannoon an seedantagal ma mi hettani fettade kadi harama mi hettani haalde nde wannoon tugginoɗɗo puɗɗoriɗa e golle heeɗo ɗo puɗɗoriɗa e ɗemgal heeɗo ɗo puɗɗoriɗa e aduna heeɗo an jaaruɗa hen tan ko saabi Allah e nela ɗum ala foof nde neɗɗo wiyata ceerno Yaya Dia haa wiye mi andamo walla mbeɗe andimo mi andindimo ɗum ɗo gueɗe ma fof ko laaɓɗe labbinde nde wannoon an jiɗɗa tan ko tampande leñol ngol yo yaaru yesso so bindol mum so ɗemgal mum so koyngal mum so baɗal mum ƴeewa ma radio ji kewɗi guddi so Allah jaaɓi tawa ko radio ma ngo woni sababu muɗum nde wannoon ko moƴƴi weli tan ko ñemtinde so neɗɗo dañi yo wat ko moƴƴi so neɗɗo dañi yo moƴƴu nde wannoon bonande meeɗa ñemtinede hay goto yiɗa ñemtinde ko moƴƴi, goto fof yiɗi ñemtinde ko moƴƴi. Ƴeewa ɓe limtuɗa ɗo ɓe yaadiɓe maɓe guila e ɓuurɓe ma hen duuɓi ha eɓe poɗɗa duuɓi ha e manque ɓema duuɓi fofoof aɗa wonde mumen aɗa dogta e mumen sababu Allah e nela ɗum e leñol ngol no yaari ene yaadi yesso. So tawi neɗɗo yi ko ma ko hani ko jamrude ɗum Allah yanta e ko batta ko nde wonno ko batta ko ko nafoore mere mere seydi Dia. Min gueɗe maɗe tugguinde ganduma mi faydu joɗimi ɗo gueɗe ma hay hunde hen ala ko meeɗi oñade gueɗe maɗe fonidiri lawol nde wanno neɗɗo so dañi yo laɓɓi laaɓa laɓɓina ko laaɓɗo laɓɓini weli rewde weli sa yi neɗɗo wiye wattu koyngal ma e kaari tan kaari o ko barkinɗo so wona ɗum so yiyama ɗa yadamo barkinani tan so yumma heewi ko wardema so mamade hono hay goto yiiɗa ko barkinani an ko mako amin ñaago Allah moƴƴo tedduɗo towɗo yo Allah junnu ko mako enen foof taweɗen potten hen
نمانو هما هوني ويلي هادي سبحان الله دوم نون مي سالميني ما مي سالميني هدي بي فوف وامبي نوي بو غولي الجمعة جاي مي بيامو جوي ما تيغويل جيل يالا وورنو باركنا يالا واري ما جيل نياب اي كو انا دوم كو مي سالميني وامبي لو بي فوف باندرا بي سي لا دي بيدي جوكي هدا دي ها بوي سير ان شاء الله والله والله اجارامون في ني كي اجارامون في من نك من بلتيم اراندي هوني فوكو ko neddo seedi ko tan o ma shayna illa bima alimna neddo way seeda tan koko andi ko heddi ko non ko Allah jogi sirruji keddidi di ewa kono kala ko wada hen kadi wadira ko Allah wadira ka ha dangi hen inde saw mawbe be ganduda ne ngadi bismade mi e ngendi an kagal tigi rigi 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 benne kadi so tawi mi halimi halan dum ben nundal ala don kono Allah ji amat tamim won barno do visas di futa ewa alhaji mamadou alhaji amatam wan e bi ko biete mamadou wan amatamim wan ewa on sa e samba cham kambe fo non ko kemme mabbe yo Allah yurmo yafo samba cham raje senegal samba cham mo abdalla ewa samba cham tuddi mo leppile ko no tuddaaki e gacci wono samba cham koy burbe jagande mi tigirigi kanko e mamadou alassane li den ko lasli fuuto wonno e be do yimbe dariibe tigirigi darani be on sa e jagal ne samba cham wadanno tagge yonen biyanno ko tagge wadanno ko min makko ngadi waddude yewtere wotere wiyetene be den gandal men o murti e ndedon yewto weeti o wadi wonde ene wiye hirde fouta e on sa ko altinde wadanno wette ko veiller africain gorko darido nde o halal pular onde on sa taw demgal gal wona lamgal ko karantagal makko ton ko juddi jeeri jiddo leñol gol darido no Samba Diome darrini ha hal pular nder Dakar nati yeydi ndiyam nati rondade kandiji batti borna wutteji ni nyaaje ni jahay lambaaji walla ni jahay leleji na Samba Diop lelen badrini wali second Abdoulaye Channel Fallem Sara horboren dooru demba en bayal Samba tenen gellay Ali Fallem bedon darur noni ko non kadi Samba cham kayne darbi e sahamu kambe groupe mabbe nowal e be ke bandal Samba takko siya eren biya gayena selama ko jambe na inde denan des ko citadim sedo kon wallahi Mamoudou bar andi kon tan ben ko siwol nawe ko yimbe daribe mbe den jawdele mun dari tigirigirigirigi ha pular o dari do je Senegal do ha emission goto danya shaggal dum fedde bamtore pular dudal pular e do silinginaare Cheikh Fadil Kam e bosaaji didi leñol gol on sahabe kibi tatu en goto no wi'e Ibrahima Seydou Dia en dia lugge nana hande Tamba e musidde men en wi'e Ablaye Diaw ciuballo barande o dia cote matamo walla jammel e goddo on wi'e Cham Ibrahima Cham en Giandjum e beedo en kanyum en saaji mun dari mu tigi rigi e pularo gile demgal mu gile windude e jangire janginde e beedo non so tawi na don e hala walla ni siftorbe wondo walla be daddino walla be yino kam e saam mun en dari so tawi a wi'a halan dum ha sidagal ne hen kono ko jejji wana hay hunde lamin ardo kalidu a winane daka medina gunas ko goma ko alaji mawdo ade mu ruttade e jomu komi galle goto taw ko ardi e ko Fatimata Alpha Mayram Alpha Hame Alpha Dikal Alpha Jenaba Alpha e Amadou Alpha Njidiou May Baba Fatimata Alpha Djibine Seydou Farmane Djibine Alaji Mamadou Seydou Mayram Amadou Djibine Baydi Mayram Djibine Babam Amadou Alpha Djibine Mayram Amadou Djibine Babam ko dimin badi kono wona sabu jidigal
addi cey laagal makko tan alaji mawɗo on alaji mo sey radiallahu anu ko saabu yananede ko o waɗata ko on saaha ne fewnitimi ene welimi ene yooɗimi joni noonne kadi ko ko tagui yeheede daaka ha film o waɗa